Kitaabu 9, baabu 3, ka Mulakhasul Fiqh, no yewta en ahkami sabaq, fii ñaawoore adondirgol. Al musabaqa, ko wi'etee adondirgol, hiya ɗum al mujaratu, ko dogugol, bayna hayawanin, hakkunde mummunteeji, waɗɗagol mummunteeji doga, wa gayrihi, e ko hinaa ɗum, waɗɗagol motooji doga, waɗɗagol velooji doga, e dogirgol teppe ɗen. Wa kada, ko wano non kadi, al musabaqatu, adondirgol foolondira, bis sahami, ndagaaje, ma kure, ma lasper. Waya ɗum ɗo fof jaizatun, ko dagii ɗum, bil kitaabi, ka deftere Allah, wa sunnati, e kan sunna Nelaaɗo, wal ijma'i, e ka fottanegol. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, wa a'iddu lahum, kon hebilanee ɓe ayɓe mon, mastata'tum, kala ko heɓuɗon feere, min quwwatin, immorde e doole. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, alaa faame, innal quwwata, annde doole ɗen, arramyu, ka fampagol woni. Ko ɗum le, so ndaari misilje, ko alyahuuda e annasaara woni lorrirde julɓe ɓen hannde, ko e nder o misilje, ko wona fereede, ko wona bugeede, ko wona fampeede. Wa qala ta'ala, inna dhahabna nastabiq. E inna, menen, dhahabna, men yehi, nastabiqu, meɗen adondira, ka suratu Yusuf. Ay, natarama, meɗen fampo, bissahami, ndagaaje, aw natajaari, ma meɗen dogira, adondira, alal aqdami, teppe amen ɗen. Wa an Abi Hurayrata, ƴettama Aba Hurayrata marfu'an, hadis on ko ɓantaaɗo wonde, la sabaqa, adondirgol sellata, illa fi khuffin, so wona hara fof no watti khuf, aw naslin, ma ɗum hara fof no waɗɗi pucci, aw hafirin, ma hara fof muɗum no waɗɗi e ngelooɗi. Rawahul khamsatu. Fal hadis, hadis on dalilun, ko dalil, ala jawazi sibaqi, e dow dagagol adondirgol, ala ja'alin, e dow ko ko waɗa ɗo. Wa qad hukiya, gomɗi fillama, wa qad haka, gomɗi fillike, al ijma'u, e fottanegol, ala jawazihi, e dow dagagol muɗum, fil jumlati, e nder jumla, ghayra wahidin, mo tawata wona gooto, min ahlil ilm, immorde e joomiraaɓe gannde ɓe. Wa qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyatu rahimahullah, as-sibaq, adondirgol, bil khayli, pucci, wa ramyi, e fampagol, bin nabli, ndagaaje, wa nahwi, e ko nanditata e ɗum, min al alati, ko immorde e alaaji, al harbi, haɓirteeɗi, mimma amara Allahu bihi, ko jeyaa ɗum e ko Allah yamiri non nani, wa rasuluhu, e nelaaɗo makko on, mimma yu'inu, immorde e ko kala ko gasete wallitoreede, alal jihaadi, e haɓgol jihaadi, fi sabilillahi. Wa qala, o maaki aydan kadi, as-sabaqu, adondirgol, wa sira'i, e jippirgol, wa nahwihima, e ko nanditata e ɗi ɗiɗi, ta'atan, ɗum ɗo ko ɗoftaare Allah non, ko dewal ni, ida qusida bihi, si tawi ɗum ɗo ko faandora waɗegol nusratil Islam, ko fii wallugol Islam, haray ɗum ɗo wonti ɗoftaare Allah, wonti dewal. Wa akhadhi sabaqi, jaɓugol adondirgol ngol, ay al audu alayhi, lontingol adondirgol ngol. Akhdu bil haqqi, bi maana ƴettugol geɓal e mum, ƴettugol njoddi mum, wa yajuz, no dagano, al la'bi, fijirgol ɗum ɗo, bima qad yakunu, konko tata gomɗi hino laato fihi muɗum maslahatan, maslaha, bila mudirratin, ko alda e lorra. Wa yakrahu, hino añi, la'ibuhu, fijirgol ɗum ɗo, bi arjuhatin, tata ko fii tono tijjaaɗo. Wa qala Sheikh, Sheikh on maaki toujours, wa amma alha, amma ko welsindinta neɗɗo, wa shughulin, e ko welsindinta neɗɗo ko gootum, amma amarallahi bihi, itta on tigi gaay kon ko Allah yamiri e muɗum, fa huwa, haray ɗum ɗon manhiyun, ko haɗa ɗum, anhu, e muɗum. Wa in lam yahrum, hay si harmaali, jinsuhu, noone mum on, kono woni haɗa ɗum. Kal bay'i, wano ngeyngu, ngeyngu no dagi noone mum on, kono si tawi ngu sakkike neɗɗo on e ko Allah yamiri kon, haray ngu wonti harmungu. Wa tijarati, e njulankaaku. Wa amma sa'ir, amma denndanangal ma yutalahha bihi, kon ko welsindorte sabu muɗum, kon ko welsindorta sabu muɗum, al batiluna, ɓee ɗo welsindiiɓe diina mum, negilisuɓe, min anwa'i lahwi, immorde e nooniiji beleeɗe, wa sa'iru durubi li'abi, e denndanangal piiji waɗeteeɗi ko fijire, mimma la yusta'anu bihi, immorde kon ko tawata anndanɗaa hoore ma wonaa ko wallinorte sabu muɗum few, fi haqqin shar'iyyin, e nder haqqe shar'inaaɗo, fa kulluhu, haray ɗum ɗon fop muɗum kañum haramun, ko harmuɗum. Wa qad i'tana, gomɗi feññini sifike, al ulama'u, joomiraaɓe gannde ɓe, bi hadal baabi, e ngal ɗo dambugal, wa sammuhu, ɓe wi'i ngal babul furusiyya, e dambugal pucci waɗɗeteeɗi. Wa sanafu, ɓe sifi, fihi, e dambugal ngal, al masnifati, sifaaji, al mashhurati, lolluɗi. Wal furusiya, ko wiyete kon waɗɗagol, arba'atu anwa'in, ko noneji nayi. Ahaduha, gotum e mum, rukubul khayli, ko waɗɗagol pucci, wal kurri, e ko wiyete kon kurri, wal farri, e ko wiyete kon farri, wal karri wal farri biha, bi mana e dogirgol ɗi, kanji pucci ɗin. Wa thani, ɗin mun ɗum, arramuyu, ko fampogol, fampora bil qaws, laaƴe, laañalle goy, wal alati, e alaji al mustamala, gollitirteɗe fi kulli zaman, e kala jamanu, bi hasbihi, embere muɗum o. Wa salisu, tataɓun ɗum, al muta'ana, ko tufirgol, yuɓɓirgol, bir rimahi, labboji. Rabi'u, nayaɓun ɗum, al mudawaratu, ko yiltindirgol, ko ɗum woni soppendirgol, bi suyufi, kafaje. Wa man istakmala, kala timminɗo al anwa'ul arba'ata, ɗi noneji ɗo nayi, istakmala al furusiya, haray kanko timmini furusiyan ko waɗɗagol yagal ngal. Wa yajuzu, haray hino dago asibaq, waɗugol kursu, waɗugol ado, waɗugol folo, alal aqdami, e hoore teppe ɗen kadi dogirgol koyɗen, wa sa'irul hayawanat, e dogirgol denda, hara hino waɗɗi denda nangal mummunteji hedditiɗi, wal marakibi, e waɗɗateriji hedditiɗi ko tatana mummunte wano oto e moto e velo. Qala al imam al Qurtubi rahimahullah, la khilafa, o lurral ala fi jawazi, e dagagol, al musabaqatu, adondirgol, alal khayli, hoore pucci, wa ghayriha, e ko hina ɗum, min ad dawabi, immorde e daabeji, wa alal aqdami, e adondirgol ka hoore teppe, wa kada, ko wan non kadi at tarami, famporgol bi sihami, dagaje, wa isti'mali, e gollitirgol al aslihati, armuji, jogoranji, lima fi dhalika, sabu ko woni koye muɗum, min at tadarrub, immorde ɗeltagol wawa alal harbi, e hoore gere, dow gere o. Wa qad sabaqa annabi sallallahu alaihi wasallam, gom ni nelaɗo Allah waɗi di kursu Aisha ta ene Aisha radiyallahu anha. Wa su'ara, ɓe jippiri kadi kamɓe nelaɗo Rukanata. E o ɗo wiyeteɗo Rukana, nelaɗo e o ɗo jippiri, fa sar'ahu, nelaɗo liɓi mo. Wa sabaqa, ɓe adondiri kadi e Salamata bunil Aqway, rajulan, o ko gorko, min al ansar, jeyaɗo e ansar. Bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yeeso nelaɗo Allah o. Afwan ka wo, wa sabaqa, adondiri Salamata, Salama bunil Aqwa'i, rajulan, e gorko go min al ansar, immorde ansar yanko. Ɓe ɗo ɗiɗo waɗi kursu bayna yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeeso nelaɗo, nelaɗo haɗali ɓe. Holli ko dagi ɗum, ko hanu ɗum. Wala tajuzu, dagotako al musabaqatu, adondirgol, alal audi, e hoore ko luntina, illa fil musabaqa, so wona adondirgol alal ibli, e hoore ngelooɗi, wal khayli, e pucci, was sahami, e dagaje, li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu mako nelaɗo he, la sabaqa, adondirgol ala illa fi naslin, si wona e daga, aw khuffin, ma khuffuje wattaɗe, aw hafirin, ma hoore kormoje, ale goy hoore pucci, ma ngelooɗi, ma babbi. Rawahul khamsatu. An Abi Hurairata, ƴettama Aba Hurairata, ayi, wonde la yajuzu, dagotako akhdhul ja'al, ƴettugol kala njoddi waɗandi ala sabaqi, e hoore adiɗo o. Illa idha kanat, so wona laato al musabaqa, ko adondira kon e hoore mum, alal ibli, ko hoore ngelooɗi waɗɗano, awil khayl, awis siham. Li anna tilka, sabu ɗum ɗo, ɗiɗo piiji tati, min al alatil harbi, ko jeyaɗi e alaji haɓirɗi al ma'muru, ɗi tawata kadi ko yamiraɗi haɓirgol, bi ta'allumiha, sabu andugol majji, wa ihkamiha, e ñiñugol majji, e faamugol majji. Wa mafhumul hadis, ko faamini kon e yewtere nden, ko raɓɓiɗi kon, annahu, ko woni, la yajuzu, dagotako akhdhul aud, jogagol ko lontina kon, jaɓugol ko lontina kon, anil musabaqa, e gaay waɗuɗo kursu adondiri on, fima siwaha, ko tawata wona e nder ɗiɗo tati. Mi mana pucci ɗin, ma ngeloɗi ɗin, ma dagaje ɗen. Wa qila, wiyama, innal hadisa, wonde hadis on, yuhtamal, himo rondite, an yurada bihi, mi mana himo gollitire, so tawi woni faandi torama sabu makko, anna a haqqa, wonde ko ɓuri wondude e haqqe on, ma badala, ko konko funsa fihi e muɗum, as-sabaqu, adondirgol ngol, hazi salati, e ɗiɗo tati. Li kamali, sabu timmugol, naf'iha, nafa muɗum on, wa umumi, e huɓutugol, maslahataha, maslaha muɗum on. Fa yadkhulu, haray natay, fiha, e ɗum ɗo, Kullu mughalabatun, kala ko foolondirte, jaizatun, andanɗa hoore ma hara ko dagi ɗum. Yuntafa'u, hara hino naftore, biha, sabu muɗum, fi dini, ka nder diina. Li qissati Rukanata wa Abi Bakri radiyallahu anhuma, sabu non qissa ɓe ɗo ɗiɗo. Wa qala al Imam Ibn al Qayyim al Zawji, oɗo o maaki, ar-rihan, waɗugol tiginde, ala ma fihi, e dow kon ko woni nder muɗum, zuhurul Islam, ko feeñi kon Islam on, wa dalalatihi, e tindinale muɗum, wa barahinihi, e dalilaji muɗum, min a haqqi, ko ɗum ɓuri hanude, min a haqqil haqq, ɓuri hanude e hanugol, wa awla, ɓuri hanude ko gotum, bil jawazi, e dagagol, min ar-rihani, di waɗugol tiginde, ala nidali, e hoore ɗiɗo, e mbabbi ma ngeloɗi, wa sabaqil khayli, e adondirgol e hoore pucci. Wa yushtaratu, hino sartina non, li sihhati, sabu sellugol, al musabaqatu, adondirgol ngol, hino sartina fiyo ɗum sellu dago, khamsata shurutin, sartiji jowi. E hino ɗi, ash-shartul awwal, sarti arano on, ta'yinu, toɗɗagol, al markubina, waɗɗotoɓe ɓen, toɗɗagol ɓe, fil musabaqati, e nder ka adondirteɗon, bir ru'yati, hara ko hoore yi'ugol. Mi mana toɗɗagol waɗɗotoɓe ɓen e nder nokkure ka ɓe watta ɗon adondiral ngal, e hoore yi'ugol, bi mana hara fuu no suti wi'ama ko iwgol ɗo yaha ɗo. Ko hakkunde ɗo e ɗo on ko adondirta. Wona wi'ugol tun bon adondiren ha yeeso to, hara happaka ko honto woni yeeso to on. Ash-shartu thani, sarti ɗimmo on, ittihadi, ko fotugol tek, wona égalité, al markubina, ko waɗɗete kon fi nawi ka none. Fo wona ngeloɗi, ma fo wona veloji, ma fo wona motoji, ma fo wona pucci, ma fo wona wattiɓe paɗe. Wa ta'yini rumat, e toɗɗagol ko fampete kon. Li anna al qasda, sabu fanda wonde nden, ma'rifatu, ko andugol, hidqihim, ƴoƴƴugol maɓɓe ngol, wa muharatihim, e dogudu maɓɓe ndun, fi rami, e nder ko fampete kon. Ash-shartu thalith, sarti tataɓo on, tahdidi, ko eɓɓugol happa, al masafatu, sagara dogeteɗon. Li ya'lama, fi yo andu, as-sabiqu, wonɗo dogude adondira on, wal musibu, e ko ɗum woni, e imminirɗo fi muɗum on. Wal musayyibu, e fewɗo fi muɗum on. Wa dhalika, ɗum bi an yakuna, ko nde laatoto, libtida'iha, fuɗɗagol muɗum ngol, wa nihayatiha, e hattode muɗum nden, hara haddin, ko keerol happangol, la yakhtalifani, tawa luutondira kanji ɗiɗi, ɗi luutondira fihi e muɗum. Li anna al gharda, sabu faandu nde nde, ma'rifatul asbaqi, ko andugol adiɗo on. Wala yuhsalu, a wawata non heɓade andagol dagi ɗon, illa bit tasawi, so na sabu fotugol ngol, fil ghayati, ka yottode net, ka hewtete ɗon, ka hattete ɗon. Ash-shartu rabi'u, sarti nayaɓo on, an yakuna, ko nde laatoto, al awdu, ko lontina ko, ma'luman, ko anda ɗum, bi mana tono wallina ɗo legoy. Kado wallina ɗon, mubahan, hara kadi ko dagiɗo. Ash-shartul khamis, sarti jowaɓo on, al khuruju, ko yaltugol, an shibhil qimari, e gayi nandugol e carte e tombola few, tawa nanda e carte, nanda e tombola few, few, few. Fa in yakuna, nde laatoto, al awdu, ko wallina kado ko, min ghayril mutasabiqin, wona jeya ɗum immorde goto e maɓɓe kamɓe ɓe adondirde ɓe, hara ko goɗɗo go itti ka jiiba mum wallini kado wonde adiɗo o, ma ɓurɗo o, ko kanko jeyi ɗum ɗo. Hara na kamɓe kutisi. Aw min ahadima, ma hara ko e jungo goɗɗo e maɓɓe fakat pet. Hay so tawi woni na ɓe fof kutisi, tawi tun ko goɗɗo e maɓɓe itti. Dogen adondiren. Adi ɗo kanko jeyi ɗum ɗo. Haray ɗum ɗon fof dagotako. Haray wonti tombola. Fa in kana silatika al awdu, kado on minal mutasabiqaini, ko jeya ɗum e goto e adondiroɓe ɗiɗo, fa haray ɗum ɗon mahallu khilafin, ko woni nokku lutondiral e muɗum, so tawi woni hino dagi mas no harmi. Hal yajuzu, taw sino dago, aw la yajuzu, ka dagotako, illa bil muhallal, si wona sabu firtugol. Wa huwa ɗum, wa huwa dakhilu, ko ɗum woni naadugol, alladhi ɗum yakunu, kono laato, sharikan, hara ko kafu fir ribhi, ka tono, bari'an, hara ko woɗɗiti ɗum minal khasarati, immorde e perdi. E waktara hino suɓi Sheikhul Islam Ibnu Taymiya, e karamokojo diina ka rahimahullahu, adami wasagol ishtiratil muhallal, ko ɗum woni sartingol firtugol ngol. Wa qala wi adamul muhallali wasegol firtugol ngol, awla ɓuri hanude, wa agraba ɓurata ɓattinde kadi ilal adili faade e nunɗal ngal. Man kana e min kawni sabaka immorde laatagol adondirgol ngol min ahadi maara ko immorde goɗɗo e maɓɓe. Wa ablaga ko ɗum ɓurata yottinde, ɓurata timminde fi husuli e nder hewtingol maqsudin faandunde nden kullun gooto kala min huma e maɓɓe. Wa waɗum noon bayanu ko ɓangingol ajizil akhara ronkugol oyangol. Wa akl e sabu ñaamugol almala jawdi ndin, mala, wa aklul mal e ñaamugol jawdi ndin bi hada e oɗo akla bi haqqi o ñaamira sabu goonga. Oɗa ñaama tun ko alda e goonga. Ila an qala ha o wi wo, wa ma alimat, e hino jeeya e kon ko andu, anda, mina sahabati immorde sahaba ɓe ministarti, e man istarata jeeyaɓe e ɓen sartinɓe al muhallal firtugol ngol. Wa innama huwa, andu ɗum ma'rufun, ko anda ɗum an Sa'id ko ƴetta e Sa'id ibn al-Musayyib, wa anhu, e gaay makko, e ko ƴetta e makko talqahu nas, ko hawri ɗum e jungo yimɓe ɓe. Wa mimma sabaqa, no jeeya e kon ko adondirte yatabayyanu, tawata en taskete annal masabaqatu wonde ko adondirte kon e mum al mubahatu ko dagi ɗum kadi ala naw'ayni e dow noneji ɗiɗi. An naw'ul awwal none arano on, ma yatarattabu kon ko waɗɗodiri alayhi e hoore mum maslahatun maslaha shar'iyatun shar'inaɗo. Kat tadarrubi wano ɗeltugol yimɓe ɓen alal jihadi e haɓugol jihadi, wa tadarrubi e ɗeltugol ɓe ala masailil ilm, e hella lande gande ɗen, bi mana geɓe gandal ngal. An naw'u sani none ɗimmo on, ma kana kon ko laati al maqsudu hino fanditora minhu e muɗum al la'ibi fiji ndaru, alladhi ndun fiji ndaru ndu andanda hoore ma la mudarrata fihi lorra ala e mayre foti ko lorra lorra e ɗum diina kam foti ko lorra e ɗum ɓe kamɓe ta ɗum fu ala e mum. Fa naw'ul awwal none arano on, walladhi o woni mo andanda hoore ma e juusu no dago, akhdul awdi jaɓugol e kado on alayhi e hoore mum bi shurutihi sabiqa, sabu timmugol sartiji mum aditiɗi ɗin ɗa. Wa naw'u thani none ɗimmo on mabahun ko dagiɗo, bi shartin sabu sarti Allah yashghala, nde o soholinta few o hilno ɗum ɗon an wajibin e gaayi welsindagol ko waɗɗimo, aw yalha ma o welsindo an dhikrillah e gaayi jantagol inde Allah nden, wa ani salati e gaayi julde nden. Wa hada nawu amma siko on none ɗo, la yajuzu ɗum ɗon dagotako akhdul awdi jaɓugol e kado on alayhi e hoore ɗum ɗon. Wa gadu tawassa an nas gom ɗi yimɓe ɓe yanyi. Wa gadu tusi an nas gom ɗi yimɓe ɓe yanyanama. Al yawma hande fi hada nawi on ɗon none al akhiri sakkitoro. Wa anfadu ɓe si'inanama. Ale goy ɓe hollama, ɓe ɓanginanama fi muɗum kathiran ko ɗuɗi. Minal awqati immorde wakutuji wal amwali e jawle. Wa ɗum ɗo mimma la fa'idatun, ko konko tata nafoore alana ɗum fewlil muslimina non nde julɓe ɓen fihi e muɗum. Wala hawla wala quwwata illa billahi, doole ala feere ala sona Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko famini, alhamdu wa shukru lillahi, kala ko faminaki, on nodday ka numéro téléphone ji, mi ɓeyda ɓanginde kala ko tata miɗo wawi ɓanginde. Fandunde anden, ko sakutugol darano diina kan e fewndo an on, embere ko mi wawi kon, Allah yi'ana lan min.